weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to gamaji to agnam yeroyaɓe to agnam siwol to nabbaji to boyinnaji to Wourossogui ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Abou Sara to ndulumaji dembe ha ndulumaji funeɓe kabaruji men e ɗemgal Pulaar e gardidi kabaruji men ma jaaha to leydi Mauritanie kalene ɓeɗo wuyɓe nayo yannoɓe e boñ biteɗo Tija Banka fawaɓe juuɓe mum e nder Dakar to leydi Sénégal ma jaaha to ndulumaji dembe kalene ɓeɗo tana sukaɓe ɗiɗo yoliɓe toon to leydi Mali ma en jaaha to leydi Mali ma en kaale garmi gara musɗo baɗɗo e nder diwan Koro hakkude fulɓe wiyeteɓe Dogon ha yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen to leydi Nigéria ma en kaale tana musɗo ko fotino galle ne wurno kamɓe foof mayɓe jamma goto to leydi Afrique du Sud ma en kaale Jacob Zuma ponnoɗo ñawede ñalawma hankimo ñawore mum juttina ha ñande no gasi jeeɗiɗi lewru juillet to Mozambique ma jaaha to leydi Mozambique kalene jettango ambassade dowlaji ɗiɗi Amérique tawateɗo e nder leydi he jettini laamuɓe ko fate janguɗam ndi wadde e nder leydi he bisimilla moon kettuki hoto goɗɗe joni joni yañoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore biira jeenaya lewru kos hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sowto he musidɗo moon Ghali Abouba hoto goɗɗe joni joni caggal publicité ko mbiyami ko hayyo bandam arti Matambay Couture la fierté de Mauritanie woni ko Nouakchott marché 5e et de marché Gambie ha naati boulevard Couture à gauche atelier mo gandanɗa hoorema baɗɗo décor mo meeɗa yiyeede e Mauritanie Matambay Couture kala ko woni damine wutti gorko ko yonnata gorko jesner Matambay Couture ene waɗa ɗum kala ko woni wutti gorko isbi Matambay Couture ene waɗa ɗum kala ko woni wutti gorko gandanɗa hoorema jesner uji gandanɗa hoorema couleur bleu baha Matambay Couture ene waɗa ɗum kala ko fate Galila Matambay Couture ene waɗa ɗum bandamin enen fof eɗen jiiɗi yiyede worɓe Mauritanie naaɓe ko yontaɓe jehen e Matambay Couture gandanɗa hoorema boulevard Couture Matambay Couture kala joguiɗo joom galle mum gandi rewɓe ɓe jeehi ƴette kalisaji ɗi coduno yon worɓe mum wutteji joɗɗe Matambay Couture enen gandi julde korko yonti yimɓe fof no pooɗi ndin wuttam parani e kañere ala Matambay Couture ko spécial e nder Mauritanie prêt à porter gadda posma no waɗi haalis cooda wutte joɗɗo wutteji ɗiɗi wutteji tati jaaha e Matambay Couture jam nan toon teddungal nan toon min nickel kala wutte ɓornimi jontaɗo Matambay Couture heedani caggal kala wutte baba mal mo ɓorni jontaɗo Matambay Couture heedani caggal banda min Matambay Couture ko spécial pour worɓe yontaɓe wonɓe Mauritanie wonɓe Nouakchott wonɓe Nouadhibou kala jiɗɗo hebde Matambay Couture Amadou Mbaye batta ko 46 85 23 44 Matambay Couture banda min enen fof jehen tawen toon ko yooɗi machine ngaji dernier cri ɗi gandanɗa hoorema ko ñotoji ɗo Matambay Couture ɗo wuttima taw waɗata tâche ala Matambay Couture kala ko ñooti ene waɗi qualité ene waɗi qualité jam ene waɗi qualité joɗɗi machallah worɓe Mauritanie naaɓe Mauritanie zeyni hatte andila Mauritanie min nickel kala nanɗomi toon yo yiyami hayyo bandam e Matambay Couture Amadou Mbaye a jarama kettude kabaruji mon e ɗemgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Mauritanie putorɗen honno mbiruɗen e gardidi kabaruji men wuyɓe nayo taw kadi ko yannoɓe e boñ biteɗo Tijara Banque e nder Nouakchott e leegal Tunisina
kamɓe fof noon e oɗo saaha ɓe pawama juuɗe ɓe keeɓino fartange noon wawde ƴettude lanandi wawa hettude oɗo to banggue e leydi seydiga e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Dakar caggal noon nde police tawa kadi ko police mo recherche e ballodiral tigui ndeɗo fedde wiyetede Interpol caggal nde ɓe daari lankay ɓe mbaɗi jiilawuji mabɓe en ɗon tigui ɓe nani wonde ɓen wiiɓe e oɗo saaha joni ketti koto Dakar noon ko toon tigui ɓe nanggui galle tawa kadi galle baɗɗo matériel mum ha timmi woni ko wiyete appartement meublé ko nder hen tigui ɓe nangga caggal noon laamu leydi Mauritanie jokkodiri tigui e kuniyankoɓe ɓe leydi Sénégal wiyeteɓe DIG woni division d' investigation criminelle ko ɓen tigui pawe ɓen wiiɓe nayo juuɗe kamɓe nayo foof e oɗo saaha eɓe tawe juuɗe DIG mo leydi dagbo leydi Sénégal e nder wuuro Dakar eɓe poti artirede e nder naksoto lamorgo leydi Mauritanie hono no holliri jayde wiyetede Sénégal 7 ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar hono jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo cellal ɓalli aade o holliri tigui ma laamu ngu yamir inspecteur uji leydi ndi nde jilloto kay e nder clinique aji privé ji tawateɗi e nder jokli leydi Mauritanie foof ha tengti e clinique aji tawateɗi e nder naksoto o holliri noon clinique aji kewɗi e oɗo saaha nana e nder leydi Mauritanie clinique aji uddiɗɗi tawa kay clinique aji ɗi ndewani lawol yoga e majji ɗi ngala kayitaji yoga e majji kadi ndewani lawol e oɗo saaha noon ɓe kolliri tigui maɓe ƴettu peeje mabɓe ɓe nela inspecteur uji kala kan noon clinique maɓe inspecté ɓe ƴeewi kay ɓe tawi clinique o rewani lawol koɓe fawɓe hen kannaruji mabɓe noon yimɓe hewɓe noon kolliri yoga e clinique aji tawateɗi e nder wuuro leydi Mauritanie a tengti e wuuro Nouakchott yoga e majji ko docteur eɓe wonɓe e oɗo saaha e tikkere hof ko juuɗe ko kañumen jeeyi yoga e clinique aji kadi hayso wona kamɓe jeeyi kamɓe docteur eɓe wonɓe tikkere hof ngo juuɗe ko adi kay koɓe naata e tikkere ene teska tigui kala docteur tawa kadi ko docteur nanaɗo liggotoɗo e laamu ene teska tigui tawa kañumen koye mumen ko liggotoɓe e ɗin clinique aji privé ɗum noon ko gam yidde kay e oɗo saaha kadi hewɓe mabɓe ne gone tikkere hof ngo juuɗe tawa kadi gollata koye dispensaire e hôpital uji laamu tawa ene gollo e ɗin clinique aji privé ko ɗum noon woni laamu ngu ƴetti e oɗo saaha peeje mum kay nde won noon koye harajiya kañum kay ne yidde uddude dendagal clinique aji privé ji ɗi ndewani lawol tawateɗi e nder leydi Mauritanie ha joni ko Nouakchott keddoɗen e leydi Mauritanie keddoɗen kaali noon e oɗo brevet taw ko brevet bannoɗo ñande jeegom lewru gonɗen ndu e nder leydi Mauritanie foof e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie taw kadi ko nder centre goto to brevet o waɗa neɗɗo goto naggama hen taw koko wiyete faux candidat noon woni tigui neɗɗo garɗo wadde brevet o tawa kadi wona e dow inde makko on noon ko koniyanke mbiyen ko milite ko koniyanke tawa kadi ko koniyanke mo hinde sous officier milite woni paami tigui militaire ko kanko tigui arno e nder centre goto gam yidde wadde examen brevet o tawa ari ko dow inde miñi ko yinno waɗande brevet o e saaha kay moɓe gonno e wadde contrôle subaka ko nden tigui ɓe tawi omo jogui carte d'identité miñiraɗo o tawa noon wona kanko woni hen nden noon ɓe pori lusgoji mabɓe tigui ɓe kolliri wonde carte d'identité gonɗo e carte d'identité o e yeeso makko wona gotum ene serti seeɗa ko nden tigui yimɓe hewɓe taw ko wonɓe e centre école o ɓe kolliri tigui wonde wonde koko wiyete faux candidat wonde wona kanko kay woni ɗon o ari tigui waɗande kawguel ngel ko miñi goto ene teska kay e nder brevet o ñalawma gadano waɗano tigui kawguel ko fate mathématique ko fate science ko fate français ko ɗin matière uji noon teska ko ñalawma gadano matière uji ɗi ɓuuri hewde tidde ko ɗum saabi noon ñalawma gadano yinno waɗande miñi ko brevet o caggal noon nde ɓe mbaɗimo nde ɓe fuuyimo ko nden kadi ɓe tawi makko ko wiyete carte makko professionnel woni carte kollirtoɗo to golloto ngal kartal noon eɓe tawi tigui ko koniyanke ko hinde sous officier ko ɗum tigui o woni nden noon ɓe tawirimo ɗum yimɓe hewɓe cetti wonde kay o wona candidat o wona élève ko nden tigui o yiiɗi fufde yimɓeɓe nden o dañatno yaari nen noon ɓen wonɓe centre waɗoɓe contrôle centre o ko ɓen tigui cali woppudemo nanguimo ha tiiɗi nayimo e juuɗe gendarmerie ɓe nayimo to juuɗe gendarmerie e oɗo saaha joni mo tawi juuɗe gendarmerie so lawol rewama omo foti ñawede kadi so ñawama ko manqui foof o manquata hitande timmude e nder kaso tawa kadi ene wondi e alamande mawɗo no fewi saabu kay ko nanguira ko wiyete ko faux et usage de faux ha joni koto leydi Mauritanie jiyen ha to marché 5e mbiyen ñande alkamisa ɓennuɗo ko yoodi ko hulɓini waɗi e nder jeere 5e neɗɗo e nder jeere 5e ndeke noon e oɗo saaha ha joni gandal tigui ne heddi so tawi kay wolɓe ganda ha joni gandal ne heddi ko mbiyen ko gujjo goto ko sagata gorko goto nanno tigui e nder boutique tawa kadi ko jamma o yani boutique goto noon jeeyowo gueɗe rewɓe ko wayno sakkosaji mesuji crémaji e gueɗe baɗi noon nden o naati o heeli o yani boutique he jamma o ƴetti sakuji makko o rimdi e sakuji makko ɗiɗi kala ko sohluno e nder boutique he nden noon o rimdi ko sohluno kala e nder boutique nden o
yidi yaltude o ari ha damal ko ɗon tigui o rumki yaade o dari keng o ñiɓi ɗon no pengaɗo ni o ñiɓi ɗon no pengaɗo ni ko ni tigo woori ha subaka ha yimɓe fuɗɗiɓe dawde piɗɗi kay wirtademo ɗon ɓe bettimo ɗon omo woni yesso bidik tawa kadi ko bidik o bafe mum ne kela omo dari yesso bidik omo wakki sakkosaji makko ɗi omo jiime sakkosaji namdi ɗum foof noon holko waɗata yesso bidik janano o holliri tigui wonde o faadi ko ha joom boutique o ara omo rokkita ɗum kaake mum ko noon o woori noon guila subaka law fuɗɗinoɓe dawde kala birtiɗo tawimo ɗon jiime makko ɓene ƴettomo ɓene piyamo ɓene pettamo ɓene piyamo kelle kono hay goto ƴetto wona ƴettoje wona fiyoɓe hay goto jabota ko noon tigui o woori ha sanga 8 heures ko nden tigui ɓe noddi joom boutique o ɓe kalani ɗum tigui alhaali gonɗo yesso boutique mum ko nden tigui oyani mum joom boutique o ari sanga 8 heures ari tigui sanga 8 heures subaka ko nden tigui joom boutique o ari noon omo welni course makko omo fooɗa jaabe omo waɗi kalel makko manggal nden o yettima noon o fayi nder boutique to nden o yettima nder boutique makko o naati nder boutique o woodi ko janggi o tuuti e bidik he ko nden tigui o yalti o faye gujjo o nden o faye gujjo dariɗo yesso boutique o fiiɗum omo wiya ɗum o janggo omo tuuta e mum omo haala konguɗi kay caggal ɗum noon o wi gujjo o joƴƴi addu bagage am ko hokkimo bagage hokkitimo sakkusaji ɗi wujjuno natini nder bidik o wi gujjo morma an a hersata ko ɗe gueɗe woni golle maɗa caggal hande noon sa watti sa artiɗo hen ñande wonde wona ni mbayata ko koyɗe maɗe payata dow hoore ma nde ñiɓo e leydi kadi ganda hay goto ala bawɗo ittudemo ɗo henene ko ni tigui o wi gujjo morma suudu saɗa yaaha nden gujjo o fokkitino yaaha ko nden gujjo o ɓilti e juuɗe e boutique o fokkiri yaade nden noon gujjo o fuɗɗima yaade e nder jeere he ko nden tigui sukaɓe yeeyoɓe sasseji ha sukaɓe yeeyoɓe sas kuuji e waɗa yirlotoɓe yeeyoɓe taw ko yirlotoɓe ko nden tigui ndewe makko ɓene piyamo pette ɓene piyamo kelle hawa gañi hen ko police ji ɗiɗo idinoɓe dawde e jeere he ko ɓen tigui tawimo ɗon tawa kadi o fuɗɗima gañande musto no fewi ko ɓen nayimo tigui to cuuɗi cafrirɗe mo dispensaire taweteɗo e nder jeere 5e hay ko mbiyen ɗon noon ko jande witede authentique ɓañini ɗum ha joni kabaruji men e ɗemgal pular ma en kaale caɗele tawa kadi ko caɗele remoɓe caɗele jiloli dow tawateɗi e nder diwan gorgol remoɓe leydi Mauritanie tawateɓe ha tengti eɓe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui e oɗo saaha eɓe jogui caɗele mawɗe no fewi tawa kadi ko caɗele ko fate gueloɗi ɓe kolliri ɗum eɓe jiiɗi remde e oɗo saaha kono ko gueloɗi tampiniɓe a juuloyta jamma a ɗanata ko jamma a ɗanata ko jalawma kala nde paltuɗa dande taw ko juuta dangal naati tigui e nder guesa ma bonna guesa ɗe no fewi ha tengti e jabbuɓe maaro taw ko jardin ngaji waɗɓe hen maaro ko wiyete contre saison tawa kadi ko maaro ceeɗuɓe noon ɓe kolliri e kala saaha gueloɗi ɗi ne naata ha e nder guesa mabɓe ñaama maaro ko kesa maaro ko ha takka kadi ko heddi ko gueloɗi ɗi naata e nder parcelle aji gona e tallade ne ƴeewa ɓuuɓol en tallo e parcelle aji he kala noon parcelle mo ngeloɓo ñaami walla ngeloɓo naati e parcelle talli hen on parcelle kam iwi e bilan saabu kay haydara ala ko naftata maaro mum hankkadi wonta naftata so wona hitande mo wuuri on parcelle remta goɗɗum ɓe kolliri noon eɓe jogui hen caɗele kewɗe no fewi wonde kadi gueloɗi ne nguubo ha e nder wuuro en jaa ha en bello ha e dow gooƴi pawaɗe dow caleji ha kadi e nder galleji e nder guure taw ko leɗɗe cincanuji ha e leɗɗe tawa kadi ko leɗɗe e besnoje lorade e nder galleji gueloɗi ne naata ene ñaama ɗen leɗɗe ɓe mbaddi ɓe kolliri noon e oɗo saaha hay goto kadi yimɓe foof ne jogui caɗele saabu kay ɗin gueloɗi bonno hayso ngeloba bonni guesa ma ala to gullitoyta kadi fourrière uji ala to gueloɗi udda kadi kala belsiniɗo ha ngeloba wi yiiɗi nadde e nder jardin muɗum so ngeloba yani heeli walla a riddi ngeloba heeli walla ngeloba maayi yesso jardin maɗa walla yesso guesa maɗa ka ala budde jooɓa ngeloba ba e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde Allah warata ngeloba kala ngeloba mayba biyete koko wara ɗum kadi ma ngeloba ba yooɓe ɗum noon woni ni ɓe caɗele mawde no fewi ma en ketto hen musidɗo men goto taw kadi ko ndemowo joom jardin omo tawi tigui e nder commune Molik Seba taw kadi ko wuuro witego Sabbar ma en ketto hen ko holliri ko fate caɗele ɓe jogui ko fate remru e oɗo saaha. imi an qaali Abouba ko Oumar Harouna Kane haalta e mata wuuro Sabbar haalandema affaire gueloɗi min gueloɗi kadi min remde par ce que gueloɗi hande hay nder guure no cellino gooƴi e nder caaleje eyyi commune Luk Seyba kala ko woni hen hande haɗa ɗum remde ko gueloɗi min jiiɗi ko jañi noon mbine aduna he probléme hande mawnude hande e remoɓe ko affaire gueloɗi. Assalamu aleykum. Waaleykum salam. ko Oumar Harouna Kane lollirɗo balel tawa kadi ko goto e remoɓe e nder commune mo Luk Seyba gorgol so nummima leydi Mauritanie koto leydi Sénégal faaden to leydi Sénégal noon no mbiruɗen e gardini kabaruji men e ñalawma hanki o ko tan a musto waɗi e nder wuuro meɗen witego ndulumaji demɓe e nder ndulumaji demɓe caggal juulal tisbar ko sukaɓe ɗiɗo sehilaɓe tigui ha natti sikki arnoɓe kay caggal nde ɓe juuli juma ko nden tigui eɓe jaɓani yaade buftoyade mbiyen noon kamɓe sukaɓe ɗiɗo foof ko hen goto ne yaara duuɓi sappo keddiɗo ne yaara
duuɓi sappo e goho kamɓe ɗiɗo noon caggal nde ɓe juuli juulal juma ɓe gayni ko nden tigui ɓe jeehi ɓuftu yaade to weyndu mawdu tawatendu e nder diwana wuuro ndulumaji nden noon ɓe jeehi lotoyade e ndon weyndu kamɓe ɗiɗo foof ko toon ɓe jooli ko hen ɓe keddi yimɓe hewɓe noon en cikki kay ko caggal kay nde ɓe jeehi to weyndu to lotade nde wandan kadi ndendu ɗum teskane lerɓi e weyndu ndu ene taati no fewi yimɓe hewɓe ene cikki kay foti wonde ko goto e sukaɓe he caggal nde yooli keddiɗo o wiyene yahna faaboyo sehil mum ko ɗum tigui addata kamɓe ɗiɗo foof ɓe jooli kamɓe ɗiɗo foof noon ɓe jooli ɓe cankima hen goto ene wiye Issa Kane keddiɗo ene wiye Aluseyni Kane ɓalli mabɓe noon caggal nde ɓe gawa ɓe jelli mabɓe jiita ɓalli ɗi nawama tigui to lamorgo mo wuuro Sogui ɓoyani mum noon ɓalli ɗi gartira tigui e nder wuuro ndulumaji kamɓe ɗiɗo foof ɓe birnama ñalawma hanki o e dow inde ceerno Habou Diallo horejo fedde heblo sukaɓe Afrique e dow inde ceerno Abdoulaye Sara mawɗo dental weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma eɗen nelda duwawuji men faade dendagal ɓesgu ndulumaji foof ha tengti kadi e galle kan hanɓe eɗen mbiya tan yo Allah yurmo yafoɓe kadi yo Allah lomto lomtina yo Allah lomto lomtina eɗen mbiya kadi yo bandiraɓe yo tinno yo mbattu hakkillaji saabu kay ko lewru korka ndu fuɗɗi faade oɗo saaha joni e kala saaha tanaji baɗi ni ene nane yimɓe hewɓe e caggal kay ko nguleyki mawki woni gayi yimɓe hewɓe ene jaaha e lappol palol dane maayo ene jaaha e maayo walla ene jaaha e caali men gam yidde lotoyade caggal ɗum mbaso toon pittali mumen eɗen ero bandiraɓe kadi toppito sukaɓe saabu mawɓe hewɓe ene mbiya kadi ñalloyi ko jiiri ko maro walla maayo walla ñalloyi ko maayo caggal ɗum noon sukaɓeɓe jiiye mawɓe ene jaaha toon walla nana mawɓe ene jaaha toon sukaɓe hewɓe kadi e oɗo saaha ene cuuɗo jinnaɓe tawa tinani mbiya ne jaaha caali men walla ne jaaha maaje men walla e beeli men ɓuftoyade ɗum noon eɗen ero bandiraɓe ne mbattata hakkillaji eɗe maaje mbatta hakkillaji kadi e sukaɓeɓe eɗen ñaago Allah tan yo Allah aynu rena ɓesguji meɗen allahumma amina ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen yento ngoɗo wuuro wiyetego yento ngoɗo wuuro wiyetego Wadiyatullahi noon ko wuuro tawatego e nder commune Linkiring e nder commune Linkiring noon e nder département mo Vélingara caggal wuuro ngo noon tawe caggal Madina Gounassa ko hendu mawdu noon yani e nder gon wuuro ñalawma hanki o hendu ndu noon bonni ko heewi no fewi hay goto wasani fittade mum kono yimɓe ɗiɗo gañima hen gañande cattude no fewi galleji kewɗi fodde galleji joyyi bonni hen no fewi bonni hen ha laaɓi dammiri mabɓe kewdi kadi dammiri ndi e oɗo saaha dammiri hewni majji ko ronki yitede école tawateɗo école aji tawateɗi e nder wuuro ngo bonni no fewi caggal kadi taw ko école wuuro wiyetego wuuro Carrefour Linkiri gonne école mum boni e wuuro wongo tawa kadi ko takkigo gon takkigo wuuro wiyetego Wadiyatullah wuuro wiyetego kanku e ma gon wuuro kadi école aji mum ɗiɗi boni hen eɓe jetta Allah noon hay goto hen ɓe wasani fittade mum kono kam wuuro hondu ndu bonni no fewi koto Kolda paɗen e nder diwan Kolda noon kalen e oɗo biyeteɗo Alexandre Ngom noon ko maire wuuro wiyetego Combi ko kanko noon ko kanko kadi woni coordinateur maire uji diwan Kaolack foof e nder maire uji diwan ɗi foof e nder département mo Kaolack e oɗo biyeteɗo Idrissa Tall ko kañum woni responsable politique e nder commune mo Kaolack kamɓe ɗiɗo foof noon kamɓe ɗiɗo foof noon ko yimɓe jaggue koɓe jaggue mawɗe e nder landa wiyeteka APR woni tigui landa hooreji ɗiɗi ɓe kamɓe ɗiɗo foof noon kadi ɓe golloto ko nder ɓe golloto tigui ko nder ɓe golloto ko nder jagogal gotal mbiyen e nder ministére goto taw kadi ko ministére mo oɗo biyeteɗo Diéné Farba Sarr ardi woni ministére de l'habitat kamɓe noon ɓe ittama e golle mabɓe e oɗo saaha ɓe mbaɗama ko wiyete limogé ɗum noon woni ni mettere mawde no fewi wonande kay sukaɓe tawa kadi ko sukaɓe tawateɓe e nder sukaɓe APR tawateɓe e nder département mo Kaolack wiyeteɓe COJER sukaɓe COJER ɗum woni sukaɓe fedde sukaɓe taw ko sukaɓe landa APR ɓe kolliri hen mettere mabɓe no fewi ɓe kaɗan ɗon kadi ɓe kolliri wonde oɗo biyeteɗo Diéné Farba Sarr ko ɓe jiiɗa yiide ɗum e nder département mabɓe woni tigui ko wiyete persona non grata e nder département mo Kaolack ɗum tigui wonani oɗo biyeteɗo Diéné Farba Sarr mbiyen noon ka Alexandre Ngom noon ko wonno tigui ko directeur de l'urbanisme et l'architecture e nder ministére de l'habitat o ittama ha laaɓi e golle makko ko biyeteɗo Oumar Sow ko kañum tigui lomtimo Idrissa Tall ko kañum ne wonno coordinateur projet magol logement ji sociaux e habde ko wiyete kotkiji taw ko kotkiji bolle puyɗe e nder sara guure mawɗe ɗe woni ko wiyete bidonville kamɓe ɗiɗi foof noon ɓe ittama ha laaɓi e golle mabɓe ɗum noon woni ni mettere mawde no fewi ɗum woni ni mettere fawde no fewi wonande sukaɓe kay sukaɓe COJER ɓe diwana Kaolack Alexandre Ngom noon en teska tigui ko neɗɗo ganda no fewi jiiɗaɗo saabu kay kala sumgoji omo heeɓa polgu manggu no fewi saabu o meeɗani manqude 80% e polguji makko
Idrissa Tall one biteɗo Idrissa Tall one ko neɗɗo ɓurɗo battade ko ɓurɗo accade sukaɓe ha tengti e sukaɓe leeɗe tawa kadi ko leyɗe joñiɗe woni ko wiyete quartier rekkile ko wayno ngal e nder Kaolack hono ko ngal leegal biyetengal hono leegal biyetengal Kasnack walla leegal biyetengal Kassaville ko ndi sukaɓe ɓen noon ko suko ɓurɗo battade ɓen sukaɓe saabu kadi e kala saaha omo batto e ɓen sukaɓe omo haalda mum kadi sukaɓe ne nandimo no feewi yimɓe e sukaɓe noon jeeyaɓe wiyeteɓe COJER taw ko diwan Kaolack ɓe kolliri hen mettere mabɓe no feewi ɓe kolliri kadi e oɗo saaha wona limosde e landa wona limosde kay jagorde taw kadi ko wona limosde kay jaggue mawɗe e landa ka e oɗo saaha laamu ngu foti wadde kay ko jodde ñodde hakkude ɓeɗo taw ko wiyeteɓe cadre uji landa ka wona kay wiide ne usta tawa kadi walla waɗa limogé ne adda gañguji hakkude yimɓe hakkude landa mawɓe e landa ka sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaden to leydi Mali noon mbiyen aljuma hanki o ko tana musɗo waɗi e nder diwan gawo e nder diwan gawo ne tawe to rewo leydi ndi mbiyen ko neɗɗo goto ko albine goto to ɗo tigui jibinaɗo koɗo taw ko jibinaɗo e leydi jibinaɗo e nder leydi Albanie ko albanie goto jibinaɗo e leydi Albanie kañum tigui wasi toon fittanu mum o wasi toon fittanu makko noon ko caggal kay kanko noon Albanie o ko neɗɗo kewɗo kalis no fewi ko kanko kadi woni directeur société goto biteɗo écologue société écologue noon ko kadi ko kanko heewi kanko waddi noon contrat e ɓeɗo witeɓe MONUSMA woni tigui casque bleu en tawateɓe nder leydi Mali kala ko ñamata e kala ko jarata ko kanko tigui yeyata ɗumen ko kanko yeyata ɗumen société makko yeyata ɗumen o adda ɗum kadi e warlaji makko o livre ɗumen ha e nder kamumen e ñalawma hanki o noon mbiyen walla mbiyen ñande e ñala aljuma hanki o noon ko ɓeɗo tigui taw ko wat boniyankoɓe jinno tigui wujjude e werla makko mo hinde 4x4 pick-up taw kadi kanko jolno e werla o mo dogno werla o mo wondi yimɓe ɗiɗo kadi taw ko yimɓeɓe o gollotto e société makko e gologo ɓen ɗiɗo kadi ko hoɓɓe caggal nonde ɓen wiɓe jinno wujjude e werla makko nden tigui pelɓodira woni hakkude mabɓe noon ɓen gayniɓe piyande pillimo kanko ɗon maayi ɗon maayi ɗiɗo woddiɓe ɓen ɗiɗo ɓe wonduno ɓen ne gañima gañande musde no feewi e oɗo saaha ne tawe cuuɗi cafriɗi ko nden tigui MONUSMA holori tigui abbima riddi kay ɓeɗo wat boniyankoɓe keɓani nanggudeɓe kono noon ɓe doguiɓe goppiɗon werla ɓe nawani werla o ha joni koto leydi Mali keddoɗen mbiyen didɗa landaji lundiɗi ɓe mbaɗi koɓe mbino ko so wadde seppo mabɓe kay taw ko seppo jaam yami o e ñalawma hanki aljuma hanki o ɓe ceppi noon fodde ujunnaje e yimɓe hewɓe jalti no fewi jalti tigui waɗi seppo mabɓe noon ɓe mbaɗi tigui ko nder place taw ko place biteɗo place mo liberté ha to wiyete avenue mo l'indépendance ko ɗon tigui ɓe mbaɗi seppoji mabɓe e nder seppoji he noon eɓe kolliri hen toɓɓe ɗiɗi ɗe ɓe namdi ko adi foof eɓe namdi nde subgoji ɗi ndewata lawol tawa kadi moni foof en yiito hoore mum e subgoji he tawa waɗani heedam heedago waɗani guykaji eɓe namdi kadi nde laamu ngu uddita radio télévision ORTM nde ORTM kay wonanta dendagal landaji lundiɗi foof wasa wonande landaji laamu tan ɗum noon woni tigui toɓɓe ɗiɓe namdi e oɗo saaha ha joni koto leydi Mali keddoɗen kalen e cercle koro noon e nder cercle koro mbiyen ko guure ɗiɗi mbaddi toon guure ɗiɗi pelɓodiri toon eɗen guure noon woni ngoɗo wuuro wiyetengo Tagari taw ko dogo en koɗi hen e Tagari fulɓe woni Tagari Peul mbiyen pelɓodiral musgal waɗi hakkude mabɓe noon ko famɗi foof yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen tawa kadi koto banggue dogan en ko ɓen mbasi pittali mumen yimɓe hewɓe kadi gañima hen kuuɓeji galleji kewɗi duppama hen dabaji kewɗi kadi mbarama hen ɗum noon waɗi tigui mbiyen on tana noon waɗi ko ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo o e nder waɗi ko ñande alkamisa ɓennuɗo o vétérinaire goto kadi taw kadi koye gonnoɗo e gollal mum warama tigui fittani mum ittama e saaha mo wonno e golle makko e nder commune biteɗo Bougou-Tene ha joni koto leydi Mali keddoɗen keddoɗen diwan gawo e nder wuuro wiyetengo nder wuuro wiyetengo Tillet e nder wuuro wiyetengo Tillet ko yimɓe ɗiɗo taw kadi ko dartonoɓe hubbude pettoje e bomboje e lawol ko kañumen tigui nangga e oɗo saaha eɓe tawi tigui juuɗe laamu tawa kadi koɓe diwan gawo ha joni koto gawo keddoɗen mbiyen yimɓe ɗiɗo nanggama e nder cuuɗi cafri taw ko wuyɓe arnoɓe wujjude e nder cuuɗi cafriɗi e nder hôpital goto walla mbiyen dispensaire goto tawateɗo e nder leegal e nder wuuro gawo tawa kadi ko leegal bitegal Gadeya nder leegal Gadeya noon en tawi e nder gawo nden noon ɓe jettima kamɓe wuyɓe ɗiɗo ɓe ɓe jetti tigui ko mbadi ɓe cellani tawa kadi ko tampuɓe no fewi nden ɓe naati haaɓe naati nder dispensaire o ko walla nder hôpital o ko toon tigui ɓe gujji ordinateur uji to gonnoɗi toon ɓe gujji kadi miɗadde kewɗe woni médicament ji kewɗi ɓe jalti ɓe jaadi hen kono ɓoyani mum noon kamɓe ɗiɗo foof ɓe nanggama e oɗo saaha eɓe tawi juuɗe dadiɓe mo diwan o
koto leydi Nigéria paaden to Nigéria noon mbiyen koko hulɓe ni ko hamni waɗi e nder leydi Nigéria mbiyen ñande jamma alarba nde ene wiyata alkamis e nder Nigéria e nder wuuro wiyetengo Sagamu hirnague Sagamu ene tawe nde hirnague leydi ndi mbiyen ko galle goto galle no worno ko kamɓe foof mbasi pittali mabɓe kamɓe foof noon mbasi pittali mabɓe mbiyen noon ko babiraɗo neniraɗo e sukaɓe mum tato yante ko sehil mabɓe goto woni koɗo mabɓe goto gonnoɗo e galle o noon ko caggal nde ɓe conno galle kesso ɓe eggiɓe koɗoye galle taw ko on woni jamma mabɓe gadano galle o jamma mabɓe gadano nde ɓe mbaali e galle o ɓe leeli jamma hay goto mabɓe fiɗɗani no furu kamɓe foof ko hen ɓe maayi mbiyen mayde nde noon woni ni caɗele mayde nde noon ko caɗele mawɗe e oɗo saaha wonani kay yimɓe hewɓe ko ronkuɓe andude holko saabi nde ɗiɗo ngoɗo nde mayde mbiyen noon yimɓe hewɓe e oɗo saaha wol miijotoɓe ya taw wona hendu bonduɓe poofi woni ko wiyete gaz ya taw wona ɗum ɓe poofi wol yiiɓe kadi ala ne wawi taw ko ñamrinde moƴƴani koɓe ñaami woni ko wiyete intoxication alimentaire ha e oɗo saaha moni foof nana feppido banggue ene miijo ko ɗum foti yoɓade pittali oɗo galle foof kono yankoɓe ɓe hinde police noon e oɗo saaha nana mbaɗi uddiri hen losgoji mumen beele kay ene ganda holko saabi ɓeɗo galle yimɓe galle foof ne maya kono ha e oɗo saaha haydara taw ala ko heeɓa hen ko leeri koto leydi Afrique du Sud paaden aljuma hanki o Jacob Zuma gonnoɗo men oɗo wonde hoorejo leydi Afrique Sud ko aljuma hanki o fonno darade yeeso ñawoɓe o darima yeeso ñawoɓe hanki noon ko hanki o fonno ñawede taw kadi ko mbuñari mawdi o tuuma ha tengti kay e mbuñari taw kadi ko mbuñari o hemno e caaha kay mo leydi Afrique du Sud sodanno kaɓirɗe wonande koniyankoɓe mbiyen noon ko ñalawma hanki o darima yeeso ñawoɓe caggal ɗum ñawore nde dirtanama ha ñande nogas jeeɗiɗi lewru juillet tawi kay ala ko faali mbiyen noon ɓeydi sabade noon ko ñawore nde dartino kay hollirama wonde hujjukintoɓe mum joɗima lebbi kewɗi ha e oɗo saaha keɓani jobdele mumen koto leydi Mozambique paaden to leydi Mozambique noon ambassadeur to leydi Mozambique ambassadeur joɗiniɗo dowlaji denduɗe Amérique e nder leydi Mozambique o jettini laamu leydi ndi wonde kay so rentaki jangu musgu ne ɗamini wadde e nder rewo leydi ndi jangu musgu ne ɗamini wadde hen taw kadi ko pelle joguitiɓe wiyeteɓe shabab musulman ji tawi shabab tawateɓe leydi he ɗum noon waɗiɓe eɗama taw kadi ɗum waɗata koto nder diwan biyeteɗo Palma e nder région biyeteɗo Palma noon o haaɗat ɗon kadi kanko ambassadeur o waɗi erago hay faade dendagal Amérique naaɓe tawateɓe e nder tawateɓe e on diwan nde nder Palma nde ummoto toon ha laaɓa garta nde ummoto toon ha laaɓa Palma noon ene tawe tigui e nder fande to wiyete Gabo Delgado e nder fande Gabo Delgado ɗon tigui mbiyeten ngoɗo wuuro tigui diwan Palma tawete o waɗi erango noon faade dendagal ɓesgu Amérique naaɓe tawateɓe on diwan nde gartata ha laaɓa pulaar noon wiya so wando wi falo boni ɗum noon so Amérique naaɓe kolliri tigui wonde jangu en jogui fayre jangu e nder ɗina diwanuji yimɓe ne pooti darade lang laamu ngu fotani ɓuutinde hayko fotino hojom goto kabaruji men joolam jaɓeɗi ko joni hoto goɗɗe kaburuji mon jolam jaɓe salto o haali Abouba kabaruji men joolam jaɓeri putorɗen ko fedde gotago windere nde loni fedde loni noon en ɗamini tigui wadde wayloji e hitande fande woni 2019 aljuma hanki o ɓe jooɗima tigui battu mabɓe taw ko wiyete assemblée générale e nder assemblée générale hay aljuma o ɓe cuɓima tigui leyɗele joyyi taw kadi ko natoɓe wiyeteɓe membre non permanent e nder fedde he ɗum woni leydi Afrique du Sud leydi Indonésie leydi République dominicaine leydi Belgique e leydi Allemagne mbiyen noon leydi Allemagne noon donc nder batu mabɓe taw ko batu assemblée générale ɓe manno ñande aljuma leydi Allemagne ɓen noon taw kadi ko membre non permanent mbiyen duuɓi ɗiɗi leydi Allemagne noon ko membre wonno koye membre fedde nde wonno ha 2011 ko nden tigui ɓe jaltuno ɓe garti e oɗo saaha joni noon wonde membre non permanent ɗum noon woni ni beelama mawɗo no fewi wonande dowlaji wonande leydi France koto leydi Palestine paaden mbiyen Palestine naɓe mbaɗino kewna wadde aljuma hanki o saabu kay guilñande 30 mars fade oɗo saaha joni kala aljuma eɓe mbaɗa potti mabɓe seppide e seppoji mawɗi e nder diwan Gaza hollirde mettere mabɓe noon e laamu ndolagu leydi Israël e aljuma hanki o saga hay moɓe manno seppoji mabɓe ɓen ɓaɗi pelmodiral e koniyankoɓe Israël medde mabɓe kuure condi ko famde foof Palestine naɓe tato mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe kadi gañima hen e nder ɓen gañiɓe ne tawi hen photographe goto taw kadi o liggoto koye agence de presse française koto Afghanistan paaden e nder ɓen Afghanistan noon fedde joguitiɓe wiyeteɓe taliba en tawateɓe e nder Afghanistan ɓe kolliri tigui aseeda hande
o ɓe kolliri wonde ñande julde kay e Samba miñum julde Demba miñum julde woni balle tati mabɓe mbaɗa ko wiyete trêve de cessez mbaɗa ko wiyete cessez le feu mabɓe dartina wadde bomboje mabɓe e pettoje mabɓe kay e fellude yimɓe mbiyen ɗum noon ko ha julde nde ɓenna ɗum noon wayri yiyede kay ɗum wayri yiyede no fewi saabu ɗum wayri kay ko guila hitande 2001 musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men e ɗemgal Pulaar yo Allah rokku en hirde e jaam ñalawma janggo ko musidɗo men sehi men Amadou Dia Pullo kañum aramtere kabaruji men ɗemgal Pulaar yo Allah rokku en hirde e jaam